Derɗiraaɓe, assalamu aleykum. Ndaa goɗɗi miijooji ɗi heɗitooɓe min lildoymi haa dow hello Facebook amen ngo Koode Media. Nder kubaruuji ɗi min ndokkata on haa hello Facebook amen Koode Media, min ndokki on habaru jonde nde majalisaaru luwaaɗi diwal Bauchi waɗi, to ɓe dugani gomnaajo diwal Bauchi on, Sanata Bala Muhammed Ƙauren Bauchi, meeta woɓɓe yimɓe joweetato ɓe o lildi majalisaaru ndun inɗe maɓɓe, ngam o meeta ɓe dow darnde komishina'en kalfina yaaki gollirɗe feere-feere. Nder ɓe ɗum lildi haa majalisaaru ndun, e woodi tigguɗo Koode Radio International Abuja, Usman Shehu Usman, jaagorɗo Koode. Amin ndaara goɗɗi miijooji ɗi heɗitooɓe lildoymi haa hello Facebook amen ngo Koode Media. Modibbo Abdallah Usman Sambo Boɗeji, o wi, "Masha Allah." Umar Mi Yetti Allah Congom, o wi, "Masha Allah." Sey Muhammed Sambo Adamu Bi Fulani, o wi, "Masha Allah." E woodi Abubakar Malami Baguɗo, o wi, "Allah hokku mo sabbugo." Babayo Alƙali, o wi, "Masha Allah, Joomiraawo ballu amin." Idris El Fulani Official, o wi, "Masha Allah." Jafar Mu'azu, o wi, "Masha Allah, Allah hokka mo bawɗe." Ahmed Bappa Mawɗo, o wi, "Masha Allah." Alhaji Jannu, o wi, "Masha Allah." Abdulkadir Abubakar, o wi, "Masha Allahu, Allah wallu Pulaaku yeeso." Magaji Macciɗo Usman, o wi, "Masha Allah, Joomiraawo walla en." Zubairu Manu, o wi, "Masha Allah, Allah mawnu, Allah wawnu mo, Allah wawnu wallu." Aliyu Alƙali, o wi, "Min seyake masin. Min ɗo walla derɗam soobaajo am Shehu Usman seyo e heɓugo ardungal ngal. Allah wallu mo, wawnu mo." Pullo Gawndare Kamaru. Sey Ibrahim AL Fulati, o wi, "Masha Allah, barka, barka. Allah ceniiɗo wallu mo, wawnu mo, mi seyani mo masin." E woodi Amadu Betuɗo, o wi, "Allah wallu mo jogaaki min Pullo Benin Faraku." E Jibrin Diallo, o wi, "Masha Allah, Allah barkiɗin." Suleiman Adamu Al Fulani, o wi, "Allah walla mo jogaaki." Sey Muhammed Awwal El Fulani, o wi, "Joomiraawo wallu mo." Sey Safiyanu Salihu Abdul Karim, o wi, "Allah walla." Giɗe Kan, o wi, "Allah hokka mo bawɗe jogaaki." Giɗo Jeeri, o wi, "Yo Allah ɓamtu mo heen, on ɓamta leñol maako heen." Sey Abdurrahman Imam, o wi, "Yo jogor e jam, Allah won ballo." To ɗo goɗɗi miijooji ɗi heɗitooɓe min lildoymi haa hello Facebook amen. Nden bo min ƴami on wiiki holno wi'ete e no tindinirte e Fulfulde leyɗe mon. Woɓɓe ni e wi'a fowru, woɓɓe mbi'i hurdu, woɓɓe mbi'i maliiru. Onon noye mbi'oton ndu e Fulfulde lesɗe mon? Gootel no wi'ete, keewal bo no wi'ete? Haa min ngi'a no Fulɓe woɓɓe wi'ata e lesɗe maɓɓe. Moodibbo arandeejo Ibrahima Dem, o wi'i fowru. Sey Ferɗo Lewi Finti Ba, o wi'i fowru. Muusa Jalalo Balɗe, o wi'i fowru. Waaji Demba Faalo Koppe Bono Yaadu. Sey Zurqanneyni Mu'azu Galadima, o wi'i Busundu Jalingo. Sey Giɗaaɗo Aliyu, o wi'i Fowru. Sunusi Suleyman Kiyawa, o wi'i ko ɗuuɗi wi'en e Fulfulde Najeriya ko fowru kam. Jibrin Diyallo, o wi'i Fulfulde Nijar ɓuri gootel bu'i ɗuɗɗi. To on mbaaway lildoyki min miijooji mooɗon haa hello amen ngo Facebook Koode Media, nden bo on mbaaway nastuki channel YouTube amen Koode TV ngam ma heɓuki kubaruuji e wiidiyooji feere-feere. Innde am Ibrahim Iromo Dake, mbiyaymi on ngonde e Koode Radio e TV haa Facebook e channel YouTube. Garen ma keɗiten.